اللهم صل على سيدنا محمد وسلم من جودي وجند ويلتا جند ويلتا جند سويني ولي جودي وجند ولي جودنا جند ولي ساتل جند جودا ولي جودا وجند jodana jonne de ko mbaalu wuro mbarodi ladde ñangiri paddori jamdi jam ñalla wala pullo mbarata dawata bonnata jigge ñama kalaji e ñaagotoɓe ɗimo jamɗo jammuɗo jawɓe jam jam kaari hande mona kaɓeteɗo kandiɗo hoore muɗum e kaɗaɗi allah hono ba mamadou samba yero kojel puloma bonnani pulaako mamma samba yo ko jël pula ko bonnani pula ko har sa ñama kala je ñaago do waddo min koloji bonange nange do dikere mamma kelen dima jamdo jamudo jaaru jam jam kaari hande mona kabetedo kandidore mum kadadi Allah yamo ba yewtan ma ko wamba ma da yito ma da seyda e ma min ba seydi geda jaaje nange dande ko do e de kumbol nangani me gitare ko biyam ba Ibrahima debe dangar non dirtero ngari jamba biyam ba kamba seydi kamba wondu do e bandiraɓe men rewɓe suddine meɗen kono joom suudu meɗen jaay mariata sile wondude e joom suudu meɗen ba salamata hawri saatude jonne ɗe jooɗa e ndimako jooɗotaɗo jonne ɗe jooɗi jonne nde ko 25 11e mois l'année 2015 ɗo e Athènes ndima koyna jooɗi ñeeña koyna jooɗi saatude min jeetande minen wonde giɗan gorko labbo gaaji ko Ousmane Demba ko giɗan ko kaylam minen jooɗotiɗo minen jewta ɗumno dada yiɓe kula goyna tawtora jonne nde mbaalu wuro mbar wallade ñangiri paɗori jamde jam ñalla wala puno ko waɗata ko watta ke dow hoore mum waɗata ñama kalaji e ñaagotoɓe waddo min koloji ponange nange haɗata haɓetake haalata gonka haldata silo haɗata ñama kalaji e ñaagotoɓe bama mudiro kojel punogo bonnani pula koyna tawtora jonne dimo jamɗo jammuɗo jarɗo jam kaari hande wona kaɓeteɗo kandi hoore mum e kaɗaɗi Allah hono ba Ibrahima ina tawtora jonne nde ko wiñamen dendaɗo gurdama ɗum mbaalu wuro mbar woni ladde ñangiri paɗori jammi jam ñalla waala ba yero Samba bo ƴellina tawtora jonde nde na teddine jonde mbaalu wuro mbar woni ladde ñangiri paɗori jammi jam ñalla waala bambuɓe Mamadou ina tawtora jonde nde na teddine jonde
ja Mamadou Oumar ina tawtora jonde na teddine jonde Jimbi Jamba Tura Suudu wala deriya Bayero Oumar ina tawtora jonde nde ina teddine jonde hada sa ɗawata bonnotaji keñama kalaji e ñagoto e Bayero Mamadou ina tawtora jonde nde na teddine jonde ɗimo jaɓɓe jammuɗo jawɗo jam jam kariyande wona kaweteɗo kandiɗo hoore muɗum e kaɗaɗi Allah li Abou Samba dimo jaɓɓe jammuɗo jawɗo jam jam kariyande wona kaweteɗo kandiɗo hoore muɗum e kaɗaɗi Allah haɗa sa ñama kalaji e ñagoto bonnane Europe bonnane Afrique ko ɓiɗɗo ba seydi gueɗa ina tawtora jonde sabu inchallahu hande tan ba seydi gueɗa mbiminamoyi capannayyi ujunere ɗum ɗo ko paminako meɗen kadi ba seydi gueɗa wallahi ko gadanmami ko miɗo joganima biye maɗa yaade Europe jaata miɗo joganima pullo hulata pullo o fenata pullo o haɗata pullo o firtata aadi haɗata ñamaaɗeñaɗi pullo ine tawtora jonde nde mbaalu wuro mbaroli ledde ñangiri paɗɗori jamdi jam ñalla wala waɗɗo min koloji po nangue nangue haɗata ñama kalaji e ñagotoɓe ja Mamade ina tawtora jonde nen teddine jonde mbaalu wuro mbaroli ledde ñangiri paɗɗori jamdi jam ñalla wala ja Abdoul Saydou ina tawtora jonde nden a teddine jonde ja Souleymani Abou ina tawtora jonde nde ja Siley Abou ɗimo wawɗo gilli o ina tawtora jonde nde ba Yero Samba ina tawtora jonde nde ba Mamoudou Yero ina tawtora jonde nde ba Oumar Yero ina tawtora jonde nde ba Ibrahima Yero ina tawtora jonde nde ba Hamidou Yero ina weltine jonde ba Amadou Mamoudou ina weltine jonde ja Oumar Mamoudou ina weltine jonde ba Oumar Mamoudou ina weltine jonde ba Mbouke Mamoudou ina weltine jonde ba Yero Mamoudou ina weltine jonde ba Djibi Abou ina weltine jonde ba Moussa Abou ina weltine jonde ba Amadou Abou ina weltine jonde Bilal Birama Jinere ɓe gosiraji gaari ba Fati Samba ina weltine Banday ba Bojel Mama ina weltine jonde ba Koudia Samba ina weltine jonde ba Aïssata Samba ina weltine jonde ba Aïssata Hamidou ina weltine jonde ba Fati Demba ina weltine jonde ba Julde Abou ina weltine jonde Touba Thil Yelli ina tawtora jonde ndena teddine jonde Lamou Oumar ina tawtora jonde ndena teddine jonde Diallo Coumba Abou ina teddine jonde ba Aïssata Mama ina teddine jonde ba Amadou Oumar ina teddine jonde ba Yero Oumar ina teddine jonde so Amadou Abdoul ina teddine jonde ba Fati Yero ina teddine jonde ja Aliou Amadou ina teddine jonde ba Siley Mounta ina teddine jonde ba Gedda Belal ina teddine jonde ba Mamoudou Abou Malal ina teddine jonde ja Samba Hamidou ina teddine jonde ba Belal Hamidou ina teddine jonde so Mamoudou Daouda ina teddine jonde Gaji ko Hamadi Samba ina teddine jonde Gaji ko Ousmane Demba ina teddine jonde ja Mamadou Abou ina teddine jonde ja Mamadou Doro ina teddine jonde ja Samba Doro ina teddine jonde ba Hamidou Pullo ina teddine jonde
Babou Amadou julde na teddine jonde Ba Amadou Moundé na teddine jonde Ja Oumar Amadou na teddine jonde Ba Aïssata Oumar na teddine jonde Ba Takko Oumar na teddine jonde Ba Dieynaba Abou na teddine jonde Ba Aminata Abou na teddine jonde Ba Ahmadi Alassane na teddine jonde biyeteɗo dogata ko Saydou Silly yeri tannoraji mo saɗaɗi kakinaɗi seeɗa jala ñamɗo o ñalla taw yewtede yewtere nde ko pullo bawɗo bakkiliɗo baɗirowo sabu lillahi wa rasulu Ba Mamadou Samba Yero Bodiel pullo mo bonnani pulaako oy jangal nde pertante engagé ɓasi o ɓanda o gasi nde oy mi hokkima ngaari tooye oy bisimilla maɗa e jonde he Ba Seydi Gueɗa bisimilla maɗa Ba Ibrahima Seydi Kangaru Ba Samba Seydi Samba oy ma ɓoggol ngaari tooye oy kayitol ujunere mbuuɗi Bamoude Mamoudou kawiraɗo e Ba Seydi Gueɗa mbiminam oy so Mamadou Samba hokkima ngaari tooye omi waɗa ɓoggol kayitol mi lugiya ujunere mbuuɗo ko resipoɓe aynaɓe Ba Mamoudou Yero Bodiel o wi Ba Seydi Gueɗa mbiminam oyi jewteɗo ko ɓiyi ko so tawi hokkima goñi komɓe goño jaɓare yuugue piɗɗino e noddirteɗi to hen o wi Seydi Gueɗa mbiminam oyi kayitol mi lugi yawima ko ɓoggol ngaari tooye haalda e Ba Ibrahima Yero wi Seydi Gueɗa mbiminamo min salminima oy ko ardi fof miɗo wima bisimilla maɗa e galle he no feewi no wona seeɗa Ba oy bisimilla maɗa e wuuro he oy mo ƴewtata oy ko mbiyam ko gartiyanke ko bonnani nayyi oy ma 2000 lugiya oy so tawi ɓiɗɗo moƴo hokkima ngaari tooye oy 2000 lugiya ujunnaji ɗiɗi mbuɗu so tawi pullo mo bonnani pulago Mamadou Samba Yero Bodiel noddi seeɗa Mamadou Kelen so tawi hokkima ngaari tooye ko gartingemo bonnani nayyi omi waɗa 2000 lugiya e ɓoggol ngaari ni Ba Yero Samba Bodiel wi Seydi Gueɗa mbiminam oy so mama hokkima ngaari tooye oyo dañi plaisir e weltare oy ma 500 ɓuuru kayitol 5 sa uddi yawma ɓoggol ngaari tooye Hamidou Koudiaw wi Ba Seydi Gueɗa mbiminama mi salminima oy mo waɗanta banda o oy Ba Mama Kelen oy wallahi ko ɓiɗɗo
kadi ɓiɗɗo ɓumnuɗo ɓerde jinnaɓe so hokkima no sukkeɗi to en oyi kayitol ujunere mbuɗo oyi mago ɓoggol ngaari to en gonga pullo en ndewɗiɗo ndewɗunomen mbawlo wuro mbaroli ladde ñangiri padori jamɗo jammi Allah waala pullo ngo bonnani pulago yiɗa ko Samba Dimo bawɗo gillo ko ndewɗunomen jamɗuno jamɗuɗo jaaro jam jam kaari hande wona kaɓeteɗo ya Hamadi yero pullo ngo bonnani pulago fotari tatiɗe nder nayi koni komɓe goño jaɓali luuge biɗi o salminago capanɗe jowjum e dow kal nayiri ɗo jiɗume sowanajo potol mo bonnani pulago bama ɗum de pulo waɗɗo min koloji ponangue nangue albarka goɗɗi komɓe goño jaɓali luuge biɗi ɗo jogi Allah juuɗe keɓani gartiri ñuñali ɗumnani woni kamatini aljannaji kampoji tewɗe ba Fati Samba oyi ba seydi keɗa mbiminama mi salmini oyi Mamadou bandiraɗo go oyi damiman yimɓe galle o hay goto o ban oyi ma kayitol 5 sa ubiya gonga ɗo min mbi fulɓe ƴeewe Saydou Dogo ɗo min mbi fulɓe ƴeewe Saydou Hulata min mbi fulɓe ƴeewe Saydou Kanata ɗeɗo gueɗe fof tanarajo waɗata fulo hoti yadane gacce nde wonno ko toga waɗa fittade ko ma yan Allah wi ko fulli naftida e gatel mawɗo fulo hoti yadane gacce fullo leyima leydi funnaade ɗo kono wiye sangata noon ba Abdoulaye ndi kiri noddirteɗo Samba Koto Dialalo o heddi ɗo koto e naɓe jenggen wendu fanal Diallo Abou Galal ɗum fullo heddi so Saydou Coumba ɗo aynaɓe jawɗon fullo heddi e Diallo Amady ɗon fay koyɗi jam toya oɓe fuɗɗi ɗum artiɗo noon ba Adama Ndowrel wuuro ma hawa tan daɗi harande modi daɗi rewata woda modi yarata cippaɗan babu Mamadou mo jigotagol bawɗo jaw alaji Samba fullo bonnani fulago ja alkasum bijel Demba Djibi jaw dalle birama to way wuro Guelaji Abdoulaye Mamoudou Demba yari yara jaw mbaɗe mba toon waldane ñamade jaw moɗamme Demba Haruna Boka ja salli Abdoulaye Amadou Boubou ɗon kam coy Salif Amadou Maliki Adama Gol woni fedde bawal kaari fowɗimo bawɗo ba Amadou Oumar wi mi salminima seydi gueɗa oy baɗanteɗo bannowo ko mawɗiɗa oy so weltima mi welto oy temedde joyi ɓuuɗu wokkol hawiren mbayni pullo ngo haɗata ɗawata bonnataji gueñamo kala jeeñagotoɓe mbiɗeɗo bari Samba Djibi yero Samba wona Samba jogo faɗe Samba kesel maro dankel tamaroyi so ñalaɓani ñaya laggani pullo o hanki min mbaɗi salminago 30 mille ukiya nokku nawi e wuuro seno ɗum nayi wuuro kaali wuuro goñi komɓe goño jaɓali ɗugge biɗi ɗo lokkal tati ɓe nder nayi goñi komɓe goño jaɓali ɗugge biɗi ɗo jowi Allah juuɗe kawani garti ñuñale kunaɗe ɗimɗum bari ɗomɗo wayni pullo ngo bonnani pulago haɗata ñama kala jeeñagotoɓe ba Aliou Amadou Diol yaɓa jaruɗinaɗo pullo okkuno nden o dirteɗi he ngaya haɓe jajile pullo min battiɗi waggula hande subaka e seydi gueɗa mbiminama komi hokkima no dirteɗi ha nde sillen tawmiɗo wayni goto e naɓe jaw jaɓe mbaɗe mbatton mbawdane e ñamade jaji nawɗan Samba pullo ngo bonnani pulago ja dawɗan ujunnaji nogas salminago ma ba seydi gueɗa hokkima nayire goñi komɓe goño Dembali ɗugge biji ɗo jowi Allah juuɗe keɓani gartiri ñuñale kunali wiya gaari bare ɗon Samba Diallo Amamama kuuɗi pullo ngo bonnani pulago pullo ɓalejo mbo artu fudaneje haɗata hulata fenata findata jeɗata ñama kala jeeñagotoɓe albarka en nokkirteɗi so en albarka en nokkirteɗi bigalle pullo wawi yidde koye sen
kawri dande ma yo ba seedi geɗaɓe hokkuma no ɗum seedi fiigal en sa tawi kam belel kawde hokkuma e koji kamɓe goño jabal lugi e piɗi ɗo no ɗum seedi fo en li abou samba ɗimo bawɗo gilli o ɗiɗo ɓaccata gandumo faydata ɓete uddode jamdi hanata hulata fenata fuutata aɗi hanata ñama kalaji e ñagotoɓe o fulloyne waɗi mi débat walla oyi seydi geɗa bisimilla maɗa e wuuro he oyi kadi ɗo jippiɗaɗo ɗoko miñiraɗo kadi ko giɗo kadi ko ɓiɗɗo kadi ko sehil oyi ko gardiyandi mo fulaku yawaki ko bonnani nayyi eɓe beldi e hirde eɓe joguiɗo e aten kamɓe fof koɓe gotu lawɓe nanɗo gallumkoɓe nanɗo fof ko ñeñagu tan oy de mi lugiya oye misi lugiya ko lawɓe jeeyi wallahi mama lafo so yimɓeɗino ndendinoga sabi on dartoɗo sappo e joyyi o puno fendi fondi feccere ha foti puno waɗata tawata bonnataji keñama kalaji e ñagoto ladde ma bonani itali ma bonani orom ma bonani e on noon amiji jawdandi ko mali booli ɗon a tawaya booli jikkuɗo pat jubbanaɗo pat jikkanaɗo pat ɗe lekki a jenima itaki fof mura anda jawsile yabu mi salminima seydi guel koye baɗanteɗo bandaw koye ko miñiraɗo ko baɗiraɗo ɗum welte kasete koye ma ɓoggol ngaari ndi koye ma kayitol 2000 ɗi awtunaji ɗi guɗina won dewelta ɓe ƴeewe sosileero tan nodditeɗo Samba Keeba adno ko waɗi waɗe haali ko waɗani haaletaki ɗum wala so alama firta Gallo Ousmane ñanga pulajo barke mo fonnani pulago baadama ɗoɗel wuuro malaha ba Mamadou Ceerel wuuro Songuma Sada Juumel Diallo Demba Cilla Altimo ñam pullo kode Songuma ba bobo sato aynaɓe daɓele pullo bawɗo jawdi seeɗa tan keyi ga bari Samba Demmarum Samba Bumna Samba Jogo bari Samba Boudé France bari 18 ko lende sendini dokkal golke tati weemi koye haala weeɓane balle ɗon calminmi gorko Dialalo ba Oumar Alpha Amadou Julde ñaaƴo moƴƴo Alpha Amadou Julde Demba Sile Oumar Alpha Gayel Jeene ko moodi bara Demba Elimane ɗo aynaɓe Dialalo ɓe pari France ba Mamma Siley oyi baɗanteɗo bandaw ko jinnaɗo so jinnaɗo ina yewte o welto oyi ma temedde joyi mbuɗo hakkilo sippoɓe aynaɓe oyi ɗonelma omo jogui labbo makko no wiye Samba Ousmane Mamoudou Iba e giɗiraɓe foof oyi ma kayitol senga ko sippoɓe aynaɓe basikuna tata Demba Djibil basina Amina Samba e madame dade guelewot karlaɗi kawaɗi kadi wiɗanade kan min mbaldanade jammaji e gueɗe basedi gueɗa mbiminamo ko jatano ilo fulago ɗo ilo goƴi komɓe goño jabali ɗum ke piƴinoɗo wi Allah juuɗe keɓani gartini ñoñale fumaali basedi gueɗa hakkude men ka tappe wona ayore mbi puno sala inde ñamata koye fodde bonnetake bayi ma yero mi salmini o seydi guel oyi bisimilla ma seydi guel omi juurano seyla li Abou Samba e joom suudu mum Jaay Sadabou Jaay Babou e joom suudu Ba Fati Amad ko Dia Hamadi en e joom suudu Ba Fati Kaaji ko Ousmane Aly e joom suudu Amnata Diop Sohini Samba e joom suudu Sohini Baya
kaaytol min mbiyanan so kilo e ban so abdul ramari channel radio legi maledi kunna sabuni hakkunde Allah e rasul ko dilli ten ko di kilo e ban Allah wadi gon no de jalla ngari e jilla jalli kume ke do kum ke udala ba sedi ke da do kino no di sedi dara no kino no di sedi jambare mi jaato hikam ko ma di sedi pe Jalla Muhammad Abu Samba puno o bonnani pula gona sa nyama kala je nyaako Jalla Muhammad Ahmad Demba kibo puno bawdo Jalla Musa Ahmad no di seda Hamadi ngora do kalmi gi dum nayi we ko ni ko be ngoño jambal lu ke fi do no Mande ni kamini ma sedi geda oy bismillah may wuro hen ko mo jessa ibadirat mo jonge no be gati angi tigi ha woni kon ko gati angi mo ko ci oy tu ganne ma taw torabe banda o ba sedi ke dawel ko ko ne wada ya den te ko ko dugay bale ay set ma bale je ko deje ay ko to fal faat ko ma ko ay to mi ugi so Amadou Mam nodi sera Amadou Modi o mi salminima seydi gueɗa oy fulago feɗeki juuɗe safinu ganduɗo Moussat oy bananteɗo banda o oy mi andama kono mi hawrite banda e oy ummade ɗo e Aten heɓanma beelel gawdu ha yetti lewe jeeyi ha yetti beelel gawdu numa Jaja kadi Moussa Ousmane Oumar inama ɓe jettode mami ñaami kayitol temedde joyi ɗo ko guiɗo weeɓani wedde Allah tagani wono yidde o tagi annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓuri ɗum kala tago somi arti ɗo pullo bawɗo weddita ɗum Diallo Demba Amad Demba noddeteɗo Moulay Diallo Dawda ha Ousmane yero makko bayto simageɗinima oɗo kadi Samba Pade Mamadou Moutarale o santandi amana combori amana e ba Ousmane Gaynak Samba Mbaye Jola Demba to aynaɓe Jalal Modi Laami Modi naɓe Samba Laami Samba naɓe Demba Laami Demba naɓe Yero Laami Yero naɓe Ba Fadi Demba wi mi salminima seydi gueɗa o yimana ndero banda o ko ɓiɗɗo en ko ɓiɗo moƴƴo kadi omo welti hen no feewi o ñamgale makko no Ba Oumar Koudia Ba Hamidou Koudia Ba Ibra Koudia Ba Mamadou Koudia o Ba Moussa Mamoudou weltiniɗo no bannaye o
kayitol temedde joyi ɓuuɗu ya ceerno bayil o wi mi salminima seydi gueɗa o wi bisimilla maɗa yaaten o wi mbiɗo waydajo hay koto faltoke kala mona welto e hoddu ba seydi gueɗa o wi dendagal dulago aten o wi ma kayitol tenke sawo guiya kono sikkoɓe ayna